E mi silmino bandiraawo. Innde am Pasto Gooma. E mi wondi e Maalam Weeti ɗo'o. E mi howna on nder innde Yeesu, innde am Maalam Weeti. E min ngiɗi min ekkitina on dow tokkuki Yeesu. Ngo'ol woni ekkitinol joweenayi nder ekkitinolji 52. Ɗi'i ekkitinolji e ɗi nder ɗerewol bi'eteengol Ɗerewol Ekkitinki Tokkuɓe Yeesu. Taa waawi jannde, heɓu ɗereeji ɗin e Deftere Ceniinde nder Fulfulde caka Naajeeriya. Waɗu ka jannguki Deftere Ceniinde an e hoore maaɗa, ngam ɓeydaa annduki ko Allah yiɗi. Hoore haala ekkitinol ngo'ol woni, no paamiraymi Allah o Nyaako, Allah o Ɓiɗɗo, Allah o Ruuhu? Jooni Maalam Weeti hokkay en goɗɗum habaru. Daa bo o tokkuɗo Yeesu keso. Goɗɗo nder bandiraaɓe makko nani o tokkuɗo Yeesu, sey o wi'i Daabo, "Ngam ɗume ngartuɗaa keefeero? A anndaa Kirista'en allaaji tati ɓe mawninta? E ɓe mawnina Allah mo ɓe noddirta Nyaako mo dow, e Yeesu, e Maryaama maduujo Yeesu." Sey Daabo wanni dulli ko waɗata, ngam o meeɗaayi nanki higooɓe makko tokkuɓe Yeesu mbi'ii goɗɗum bo non. Ko o anndi woni, nde o jaɓi Yeesu warti kisnoowo makko, Allah go'oto o mawninta. Sey o yahi to higoo makko pullo bi'eteeɗo Buuba, neeɓuɗo e tokka Yeesu. O ƴami mo, o wi'i, "Ɗum goonga allaaji tati Kirista'en mawninta?" Buuba jali wi'i, "Naa' ɗum goonga allaaji tati Kirista'en mawninta. Allah go'o min mawninta, ammaa o hollii hoore makko e laawi tati. Ko Deftere Ceniinde wi'i dow Allah tan min tokkata. Allah hollii en o Nyaako to meeɗen, e mo hokka en ko nyaameten, e mo yiɗi en, e mo elta en, e mo waɗana en fii ɗuɗɗum iri ɗum danyoowo waɗanta ɓiɓɓe muuɗum. Ko neeɓi Allah raarii duuniyaaru o yi'i yimɓe ngaɗataa jonde iri nde o yiɗi. Sey o suɓi o wara duuniyaaru ngam o holla yimɓe no haani ɓe njooɗoroo. Ammaa Allah e anndi walaa baawayɗo yi'amo gite e gite waɗa yonki, ngam non o warti neɗɗo bi'eteeɗo Yeesu. O waɗi duuniyaaru o maɓɓitani yimɓe laawol no ɓe njaarata wuro makko ton dow. Allah e waawa waɗuki fii ɗum walaa baawayɗo waɗuki ɗum. Kanjum waɗi o Allah. Ko Yeesu maaya ummoo so'oo dow, o waɗii alkawal o liloway ballayɗo, waato Ruuhu Allah. Ballayɗo on e woodi bawɗe e ngikku Allah, ngam non o waaway walluki koo moye carel go'o. Hande ballayɗo on e nder duuniyaaru, e mo jooɗoo nder ɓernde koo moye tokkuɗo Yeesu e goonga. E mo walla tokkuɗo Yeesu on waɗa ko Allah yiɗi o waɗa. Daa bo jooni a faamii Allah o go'oto? Daabo wi'i, "Jooni mi ɓeydii annduki no Allah wontindiri, ammaa haa jooni mi faamidaayi koo ɗume dow Allah." Buuba wi'i, "Caɗɗum walaa, walaa baawayɗo anndida koo ɗume dow Allah, Allah tan anndi koo ɗume dow muuɗum. To neɗɗo waaway annda koo ɗume dow Allah, nden hollii neɗɗo on o Allah won ɗon. Ko haani ngaɗen tan woni koolooɗen ko Allah wi'i en dow hoore muuɗum nder Deftere Ceniinde." Sey ɓe maɓɓiti Deftere Ceniinde. Too, Maalam Weeti, min ngettii e ɗu'um habaru. Jooni en ndaaray ko Deftere Ceniinde wi'i. Maalam Weeti, janngan en Fuɗɗoode, suurawol arandewol, aayaare 1 yaaki 2. Aayaaje ɗen mbi'i, "E fuɗɗoode duuniyaaru, Allah tagii dow e les. Leydi ɗum njayri meere, ndi walaa koo goɗɗum dow mayri. Nyiwre bo e suddi ndiyamji lugguɗi, nden Ruuhu Allah e woncoo dow majji." Too, bandiraawo, a nanii? Ruuhu Allah e ɗon diga fuɗɗoode. E ɗum nder duuniyaaru, e ɗum woncoo dow ndiyamji. Maalam Weeti, janngan en Yahaya, suurawol arandewol, aayaare 1 yaaki 3, e 14. Aayaaje ɗen mbi'i, Daga ko duuniyaaru tagee bi'eteeɗo Wolde e ɗon. E mo wondi e Allah, nden o Allah. Daga ko duuniyaaru tagee bi'eteeɗo Wolde on e wondi e Allah. O tagii koo ɗume, walaa goɗɗum nder fuu ko tagaa ɗum um tagiraayi laawol maako. Nden aayaare 14 wi'i, bi'eteeɗo Wolde on, o wartii neɗɗo gooduɗo ɓandu, o jooɗii nder meeɗen, o kewɗo yidde e goonga. En ngi'ii teddungal maako, teddungal Ɓiɗɗo bajjo ƴiwoyɗo to Nyaako Mo Dow. Too, en nanii bi'eteeɗo Wolde on o Allah, nden e mo ɗon ko duuniyaaru tagee, laawol maako ɗum tagi koo ɗume. Maalam Weeti, janngan en Ibraaniyanko'en, suurawol arandewol, aayaare 1 yaaki 3 e 8. Aayaaje ɗen mbi'i, nde ɗuɗɗum e ɗate ɗuɗɗe, ndenno Allah metanii maama'en meeɗen diga kunduɗe annabo'en. Ammaa nder balɗe ɗe'e ɗe re'uki duuniyaaru, o metiranii en Ɓiɗɗo maako mo o suɓi warta donoowo koo ɗume. Ɗonmaa barka maako Allah tagi duuniyaaru. E mo holla jayngol teddungal Allah, nden nder koo ɗume e mo nandi e Allah. E mo jogorii koo ɗume wolde maako goodunde bawɗe. Gaɗa o waɗii laawol yaafaaki hakke, o jooɗii ton dow to jungo nyaamo ngo Allah Joomu Mangu. Ammaa o wi'ii Ɓiɗɗo maako, "Yaa Allah, laamu maaɗa tabbitay haa abadaa abadin. Aadilaaku woni sawru ndu laamortoɗaa yimɓe maaɗa." Aayaaje ɗe'e kollii Yeesu o Allah. Aayaaje ɗen mbi'ii o Ɓiɗɗo Allah. Laawol maako ɗum tagi koo ɗume, nden e mo holla jayngol teddungal Allah. Nder koo ɗume e mo nandi e Allah. E mo jogorii koo ɗume wolde maako. E mo jooɗii jungo Allah nyaamo. Allah Nyaako noddii mo Allah. Maalam Weeti, janngan en Kuuɗe Lilaaɓe, suurawol 5, aayaare 1 yaaki 10. Aayaaje ɗen mbi'i, ammaa e woodi goɗɗo bi'eteeɗo Hanaaniya e debbo maako Safiiratu. Kanko maa o soori ngesa maako. O sendi ceede ɗen e andal debbo maako, o suuɗi goɗɗe, o yaari koriiɗe, o hokki lilaaɓe. Biiturus wi'i mo, "Hanaaniya, ngam ɗume aluɗaa Ceyɗan natti ɓernde maaɗa haa pewanɗaa Ruuhu Allah, cuuɗuɗaa goɗɗe ceede nder ceede ɗe cooruɗaa ngesa maaɗa? Ko cooruɗaa ɗum naa' um ɗum maaɗa? Nde cooruɗaa ɗum naa' an jeyi ceede ɗen? Ko waɗi ngaɗuɗaa non? Naa' yimɓe pewanɗaa, ammaa Allah pewanɗaa." Nde Hanaaniya nani boliiɗe ɗen, o yani o maayi, kulol mangol nangi nanɓe habaru ɗum fuu. Kay'en ummii taari ɓandu maako e gude, ƴefti ndu, mburtini ndu yaasi, uwoyi mo. Carel seɗɗa gaɗa fii ɗum waɗi, sey raa debbo maako wari, nattoyi. O andaa ko waɗi. Biiturus wi'i mo, "Wi'am, ɗe'e ceede kanje tan cooruɗon ngesa mooɗon?" O nootii o wi'i, "Ii, ɗum non min coorika." Nden Biiturus wi'i mo, "Ngam ɗume an e gorko maaɗa kawtuɗon hoore ngam foonduki Ruuhu Joomiraawo? Raa uwoyɓe gorko maaɗa ɗon ngara, jooni ɓe koccete an maa." Ɗon e ɗon kanko maa o yani haade koyɗe Biiturus, o maayi. Kay'en natti tawi o mayɗo, ɓe kocci mo, ɓe mburtini mo, ɓe uwi mo haade gorko maako. Nder aayaaje ɗen, en paamii Ruuhu Allah ɗum Allah. Aayaaje ɗen kollii en, Ruuhu Allah e Allah ɓe go'o. Ngam nde Hanaaniya fewani Ruuhu Allah, Allah o fewani. Maalam Weeti, janngan en Luka, suurawol arandewol, aayaaje 26 yaaki 35, ngam ngi'en ko Allah Nyaako, e Allah Ruuhu, e Allah Ɓiɗɗo ngaɗi carel ngel Allah Ɓiɗɗo waroyta nder duuniyaaru. Aayaaje ɗen mbi'i, nder lewru joweego'ooru gaɗa Alisaabatu heɓii reedu, Allah lili malaa'ikaajo Jibiriilu to gariiri bi'eteendi Najarat ngondi nder leydi Galiili. Malaa'ikaajo on yahi to surbaajo bi'eteeɗo Maryaama gaɗanaaɗo alkawal teegal e bi'eteeɗo Yusufu daga lenyol Dawda. Maryaama on andaa gorko. Malaa'ikaajo on wi'imo, "E mi silminoo barkiɗinaaɗo Joomiraawo, Joomiraawo e wondi e maaɗa." Haala kan wanni Maryaama ko ɗuuɗi, o wi'i nder ɓernde makko, "Min mi moye o'o metirantayam nihi?" Ammaa malaa'ikaajo on wi'imo, "Taa hulu Maryaama, Allah suɓii barkiɗinma, a heɓay reedu a danyay ɓiɗɗo gorko, nden a hokkaymo inde Yeesu. O wartay mawɗo, ɗum noddaymo Ɓiɗɗo Allah Joomu Mangu. Allah Joomiraawo hokkaymo jooɗorgal laamu maama makko Dawda. O laamoto dow ɓiɓɓe Israa'iila haa abadaa, laamu maako re'ataa." Maryaama wi'i malaa'ikaajo on, "Noye ɗum waɗorto? Mi andaa gorko sam." Malaa'ikaajo on wi'imo, "Ruuhu Allah jippoyto dow maaɗa, bawɗe Allah Joomu Mangu suddete bo ɗowdi. Ngam non danyeteeɗo on ɗum noddiraymo Ɓiɗɗo Allah Ceniiɗo." To en ngi'ii Allah Nyaako lilii malaa'ikaajo bi'uɗo no Yeesu danyirtee. O wi'i Ruuhu Allah jippoyto dow Maryaama, bawɗe Allah cuddaymo bo ɗowdi, danyeteeɗo on, waato Yeesu, ɗum noddaymo Ɓiɗɗo Allah. Taa nyamrii Yeesu e jande, a yi'ay koo ɗume ko malaa'ikaajo on wi'i ɗum waɗi. Maalam Weeti jangan en Markus, suurawol arandewol, aayaare 9 yaaki 11. Ngi'en ko Nyaako on e Ruuhu on ngaɗi carel ngel ɗum waɗani Yeesu baptisma. Aayaaje ɗen mbi'i, Nder balɗe ɗen Yeesu waroyi diga gariiri Najaret nder leydi Galiili. Sey Yahaya waɗanimo baptisma nder caangol Urdun. E wurtaaki Yeesu diga nder ndiyam ɗam, o yi'i dow e maɓɓitoo, Ruuhu Allah e jippoyoo dow maako bo foondu. Hononde ƴiwoyi diga dow wi'i, "An woni Ɓiɗɗo am mo ngiɗumi, e mi nana belɗum maaɗa." Too, bandiraawo, Ɓiɗɗo on, waato Yeesu, nattii nder ndiyam, Yahaya waɗanimo baptisma. Ruuhu Allah jippoyake dow Yeesu e ɓandu bo foondu. Allah Nyaako wi'i daga dow, "An woni Ɓiɗɗo am mo ngiɗumi, e mi nana belɗum maaɗa." Maalam Weeti jangan en Maatiyu, suurawol 28, aayaare 19. Aayaare nden wi'i, "Ngam non, njahee ngartiron fuu leƴƴi duuniyaaru tokkuɓeyam. Ngaɗanon ɓe baptisma nder inde Nyaako Mo Dow, e Ɓiɗɗo, e Ruuhu Allah." Ɗo en nani Yeesu wi'i tokkuɓemo ngaɗira baptisma nder inde Nyaako Mo Dow, e Ɓiɗɗo, e Ruuhu. O wi'aayi inɗe, ammaa o wi'i inde, ngam ɓe fuu ɓe go'o. Maalam Weeti jangan en Yaakubu, suurawol ɗiɗaɓol, aayaare 19. Aayaare nden wi'i, "A jaɓii Allah o go'oto. Too, boɗɗum, koo ginni maa njaɓii non, kanjum waɗi e ɗi ndiwna ngam kulol." Ɗon maa, Markus, suurawol 12, aayaare 29 yaaki 30. Aayaaje ɗen mbi'i, Yeesu nootii wi'i, "Ɓurɗum mangu woni, yimɓe Israa'iila nanee, Joomiraawo Allah meeɗen, o Joomiraawo go'oto. Yiɗu Joomiraawo Allah maaɗa e ɓernde maaɗa fuu, e yonki maaɗa fuu, e hakkiilo maaɗa fuu, e sembe maaɗa fuu." Ɗe'e aayaaje e Icaaya, suurawol 44, aayaare 9, ekkitinii'en Allah o go'oto tan, walaa goɗɗo sey kanko. Raa aayaare tokkitaaki heyre, mi jangaynde jooni, tokkita ko mbi'aymi. Markus, suurawol 12, aayaare 29. Yeesu wi'i, "Joomiraawo Allah meeɗen, o Joomiraawo go'oto." Too, Maalam Weeti, e woodi ko ngiɗɗaa kettindaniiɓe en ɓeyda faamuki dow ɗu'um? Ii, ko ngimmi kettindantooɓe en ɓeyda faamuki woni, Allah o go'oto tan. Fuu e non Deftere Ceniinde wi'ii o Nyaako, o Ɓiɗɗo, o Ruuhu. Aafisanko'en suurawol nayaɓol aayaare 6 wi'i, Allah o go'oto, nden kanko woni Nyaako meeɗen en fuu, e mo laamoo koo moye, e mo huutira en, e mo jooɗoo nder meeɗen. Ibraniyanko'en suurawol 1 aayaare 8 wi'i, "Ammaa o wi'ii Ɓiɗɗo maako, 'Yaa Allah, laamu maaɗa tabbitay haa abadaa abaadin. Aadilaaku woni sawru ndu laamortoɗaa yimɓe maaɗa.'" Nden Kuuɗe Lilaaɓe suurawol 5 aayaare 3 yaaki 4 wi'i, Biiturus wi'i mo, "Hanaaniya, ngam ɗume aluɗaa Ceyɗan natti ɓernde maaɗa, haa pewanɗaa Ruuhu Allah, cuuɗuɗaa goɗɗe ceede nder ceede ɗe cooruɗaa ngesa maaɗa?" E ɗum yi'a kuuɗe maɓɓe kamɓe tato nder taguki duuniyaaru. Nder Fuɗɗoode suurawol arandewol aayaare 26 wi'i, "En ngaɗu neɗɗo nanduɗo e meeɗen." Faamu ngi'a nder aayaare nden Allah noddiri hoore muuɗum "en", ɗon maa o noddiri hoore makko "meeɗen". Ngam ɗume o noddiri hoore makko "en", kadin o noddiri hoore makko "meeɗen"? Ɗon maa nder Fuɗɗoode suurawol 11 aayaare 7, e Icaaya suurawol 6 aayaare 8, Allah noddirii hoore muuɗum "en", ngam Yeesu e Ruuhu e Allah e ɓe ngondi ko ɓe tagi duuniyaaru. Fuɗɗoode suurawol 1, aayaare 1 yaaki 2 wi'i, "E fuɗɗoode duuniyaaru Allah tagi dow e les. Leydi ɗum njayri meere, ndi walaa koo goɗɗum dow mayri. Nyiwre boo e suddi ndiyamji lugguɗi, nden Ruuhu Allah e woncoo dow majji." Yahaya suurawol 1 aayaare 3 e aayaare 14 wi'i, "O tagii koo ɗume, walaa goɗɗum nder fuu ko tagaa ɗum on tagiraayi laawol makko." Nden aayaare 14 wi'i, "Bi'eteeɗo Wolde on o wartii neɗɗo gooduɗo ɓandu, o jooɗii nder meeɗen, o kewɗo yidde e goonga. En ngi'ii teddungal maako, teddungal Ɓiɗɗo bajjo ƴiwoyɗo to Nyaako Mo Dow." Ibraniyanko'en suurawol arandewol aayaare 2 wi'i, "Ammaa nder balɗe ɗe'e ɗe re'uki duuniyaaru, o metiranii en Ɓiɗɗo makko mo o suɓi warta donoowo koo ɗume. Ɗon maa barka makko Allah tagi duuniyaaru." Taguki duuniyaaru wartii bo misaalu no Allah Nyaako e Allah Ɓiɗɗo e Allah Ruuhu kawti nder kuugal e nyumol e waɗuki fii go'o. Nden non e holla Allah o go'oto, ɗon maa en ngi'ay kamɓe tato nder danyngol Yeesu e baptisma makko. Kadin ko Yeesu so'oo dow o wi'i tokkuɓe mo ɓe ngaɗa baptisma nder inde Nyaako e Ɓiɗɗo e Ruuhu Allah. Yeesu wi'i "inde" ngam Nyaako e Ɓiɗɗo e Ruuhu fuu ɓe go'o. Woɓɓe e kayɗina no waɗata e ɗum nodda Yeesu Ɓiɗɗo Allah. E ɓe ƴama, "No ɗum waɗata Allah danya ɓiɗɗo?" Taa majjii ngam ɗum ɗon, to e haani ɗum famtinma wiiki fuu carel ngel Allah noddi Yeesu ɓiɗɗo muuɗum, naa e mo wi'a iri ɓiɗɗo mo neɗɗo danyata nder ɓandu. Naa non, ngam Allah naa o neɗɗo. Allah huutirii iri wolde nde neɗɗo huutirta, waato ɓiɗɗo, ngam holluki sumpo hakkunde makko e Yeesu. O waɗu non ngam ɗu'um walla'en mbaawen faamuki goonga dow maako. Yeesu o Ɓiɗɗo Allah. Carel ngel hakke nattoyi duuniyaaru, Allah e yiɗi holla no wontindiri. E mo yiɗi neɗɗo anda no hisirta daga hakke muuɗum e kiita majjum, waato nattuki wuro hiite haa abadaa. Ngam non, Allah Nyaako liloyi Allah Ɓiɗɗo nder duuniyaaru. Yeesu aloyi ton dow, o hocci nandi neɗɗo, o wari nder duuniyaaru, o ekkitini yimɓe no andirta Allah, nden kisa daga hakke maɓɓe. O waɗu non ngam yimɓe mbaawa jooɗodaaki e Allah ton dow haa abadaa. Nder Ibraaniyanko'en, suurawol arandewol, aayaare 8, Allah Nyaako wi'ii Yeesu, "Yaa Allah, laamu maaɗa tabitay haa abadaa abadin." Ɗu'um holli Yeesu o Allah. Nder Yahaya, suurawol 10, aayaaje 30, Yeesu wi'i, "Min e Nyaako Mo Dow min go'o." Gaɗa Yeesu heenyi jonde muuɗum nde duuniyaaru, sey o so'ii dow. Carel ngel Yeesu so'ii ton dow, o hokki fuu tokkuɓemo Ruuhu Allah, ɗum ekkitina ɓe, ɓe anda moye woni Allah. Ɗon maa ɗum waltinana ɓe ɓerɗe, ɗum ardoo ɓe, ɗum hokka ɓe bawɗe huwanki Allah. Allah Nyaako liloyi Allah Ɓiɗɗo, nden Allah Ɓiɗɗo liloyi Allah Ruuhu. Too, bandiraawo, nde a nanii ekkitinol ngo'ol, ɗume haani ngaɗa? Waɗu do'aare Allah ɓeydanma faamu dow no Allah Nyaako e Ɓiɗɗo e Ruuhu woni go'o. Raa aayaare tokkitaaki heyre, mi jangaynde jooni, tokkita ko mbi'aymi. Markus suurawol 12, aayaare 29. Yeesu wi'i, "Joomiraawo Allah meeɗen, o Joomiraawo go'oto." Too, bandiraawo, min ngarii re'irde ekkitinol joweenayi, naa en kawrii e ekkitinol garayngol. Allah barkiɗina on, ɓeydana on faamu e andal nder tokkuki Yeesu. Min ngetti.